bandiraɓe ko welema mawɗo hande huccodirde ɗo en e Mariata Gadio moɓe kewi wiide debbo mo gadioɓe taw ko e émission mon Sénégal men émission Sénégal men noon ene yaaha partout mo kala ene wawi ɗo en jooɗade marre ko welema mawɗo hande pottiren ɗo en e Winndere-tv émission Sénégal men ko ardi foof calmina bandiraɓe. assalamu aleykum Oumar Dor Kome assalamu aleykum bandiraɓe wa Winndere-tv e yewtere meɗen Sénégal meɗen ɗum noon hannde ko Mariata Gadio debbo mo Gadioɓe min bismiɗo hen ɗum noon dendagal ɓe o mbimi e wimami onon kala Mariata Gadio won assalamu aleykum Oumar Dor. Mariata caggal nde calminɗa bandiraɓe ruttade ko welema mawɗo hande hebdema ɗo henna so tawi en duttima caggal seeɗa a haalnanno min hol Mariata Gadio holko mbiyata? mbiyanmi ko Mariata Gadio ko Haalpular oɗo jibina toon to Gadioɓe mboɗo nehi toon to Casamance mawnumi seɓe hotani jokkinmi avenir am presque ko ɗo e nder Dakar. soko tawi en payat to banggue e professionnalisme somin mbi Mariata Gadio yimɓe hewɓe gandi neɗɗo o teski neɗɗo o manan koye média holno Mariata Gadio ardi e média ko hunde nde ganduɗa ko neɗɗo o ene miijotono ɗum ko hunde nde o yinno walla ko accidentellement hawo naati e média? merci beaucoup Odeka. Mariata Gadio yiɗi média guila mataw ene famdi kono noon miijonoki ma naate média nde tawno mi meeɗino wonde auditrice hono animateur goto mawɗo toon to Top FM Allah waddi kami Top FM guila mboɗo à 2000 ne wiye Gabsa Ndiaye komin auditrice aji min gonno hen donc no gonmi hen auditrice ha Allah waɗi ha 2010 gummimi seɓe hotani garmi Dakar hen noon par la suite kanko sehil makko kadi ko animateur toon to Afrique toon to Top FM ene wiye Ceerno Mané ko émission ngaji joola waɗata kañumne par la suite so moɗon nodda hen auditeur uji e koye mumen guidoto wiide Ceerno emin jinno mbaɗnamin invité Mariata émission ngaji ɗi Ceerno nodda kam hen mboɗo yaaha mboɗo waɗa participé ha par la suite noon mbaɗmi hen adhéré mina makko min mbadda tous les samedi aɗa andi émission ngaji ɗi par ce que somin gaynino ko Job Jaariguel aɗa so Job Jaariguel gasnene minen garata ha wiyete min gona hen Allah waɗi min gondi presque 2 ans 3 ans ko kanko Ceerno Mané émission joolaji min mbaddannoɗi ko kanko jaggi junggam o waɗi kam présenté Oumar Dor Kome woni ano hande damar radio ɗo ɗum taki ano mbattuɗa kam récupéré mbiɗa Mariata Gadio émission joola ko émission ma yaa hen kono noon ha hande artu e ɗemgal meɗen garami wonma formé ƴewmi Ceerno wi kam ma en kaltit hen kaltitmi ɗum e Ceerno o wi kam yah kono hatta e émission ngaji joolaɗi arat hen kono noon yaye émission Pulaar o Oumar ko hen Allah itti kam fawi kam e jungo ma guila nden ha ɗo hande kala ko dañmi e ɗemgal Pulaar e média Pulaar ko Allah e nelaɗo muɗum Cheikhna Ahmad Tidiane e duwaw nene en e bandiraɓe e kono an a jaggi a waɗi kam appuyé e an Ceerno Mané. nde naɗɗa e nder monde média o holko tawɗa e nder muɗum nde tawno yimɓe wonɓe boowal hewɓe wonno jiirata neɗɗo o wonɗo konko coynoto e mum wonko paddata e mum e fannuji kala eywa nde naɗɗa ha nder holko tawɗa toon? eyyi Oumar ko yidde yidde sa yiiɗi tan hunde foof a wawata rondade ɗum te an hoorema aɗa andi ko wone média aɗa andi ene muusi saka noon e debbo guila muusi e gorko saka debbo Oumar Doro ene muusi min mi nani hen hunde foof gila noon e nder famille ma mi wiyani ni jambureɓe de mais gila e nder famille ma tan sa naate e média tan hunde foof ma wiye hen ne tawno média wona ko weeɓi ne tawno média wona ko weeɓi aɗa woni ɓiɗɗo debbo aɗa yaha aɗa arta jamma e ñalawma subaka e kikiɗe aɗa nanere partout aɗa nane radio ji te wona peut être ko radio Top FM janggumi ko toon dañmi kal seeɗa ha gummimi ɗon mi rewe radio ji kewɗi kadi ɗi ganduɗa RTS mi rewi toon kon donc e kaw Moussa Sy donc wona ko famɗi kono foof e wade noon Oumar ene muusi a natat hen hunde foof ma nan hen ko welma ma yi hen ko welma ma yi hen ko mettuma ha sa wooti galle ma a wayat ngo ha heewa juppa e ngoɗo mbiya so renaki mbiyata ni koɓe accat a waɗa décroché mais noon koko ganduɗa ko ka jiɗɗo ɗum dogata koye ƴiƴam ma ala kullalen mbiyata ko ene jarani kam hunde foof mi yahat mi waɗa affronté ko dañmi hen fof mi ƴettat Oumar mi waɗat affronté tan walla mi wiyat min mbaɗat affronté tan walla mi wiyat en mbaɗat affronté tan kono eɗen gandi ko wone média ene muusi ko yawti ɗum so tawi hande a ƴeewi neɗɗo soko tawi woni e nder média radio walla télé
sa ari ko ɓuri ko hewde e yimɓe dirnan neɗɗo o ɓe mbiya mbiɗen jinma no kalirta ɓe mbiya no ñantortoɗa ɓe mbiya kalami ko wanan a heɓa fansiji ha wayno leydi eywa parfois ene waɗa rupture gimmoɗa e nokku mo gonɗa o a suwa yettade e nokku goɗɗo est ce que rir gonnoɗo mo yimɓeɓe diranannoma o eywa ko an min jiiɗi ko an tan min keɗoto an tan min darata est ce que rupture manam mo ganduɗa a ummima ɗo gonɗuɗa a yettaki manam ɗo paɗata to est ce que on saaha watta rupture manam to banggue fansiji banggue population no diranannoma ni est ce que parfois jotta ko ha mbiya holko woni beele mimon ko mbammi hattade yimɓe ko goga Oumar sawa micro Oumar en gona star uji min Mariatou Gadio wona star ko micro woni star hoto ma andude ɗum fansuji enen doga ene garay ma ene mbiye ene jinma wa ila ene mbiye ko wonɓe ganduɗa ɓe Oumar ɓeɗo ene jiɗir ma saabu Allah walla ene jiiɗeni radio saabu Allah ɓe jiiɗi ndewe ma ko pour nde radio o ɓe ndewe ma ko pour nde inde ma ɓe ndewe ma ko pour nde ka koreji mumen ene balluma ɓe ene ndewe ma ko voix o jiɗirma donc sa yeehi ha ɓooyi tan sa renaki cikkata an ka star pawa hoore maɗa yettaki taw noon or ko a wona star ay micro o a haalat tan hewata mukku goɗɗo ara haala te no yimɓeɓe noddirtuma ni ko même auditeur noddow kam o noddat noddat ma noddat Alassane Sow noddat goɗɗo e goɗɗo donc an sa hettima mbiya oɗo ɓeɗo kam min noɓe noddirta kam ni ko noon ɓe noddirta kaari te pourtant min komi fansa mabɓe joni noon an wonɓe ganduɗa sa ene mbadde hena mbiya fotani noddude Oumousi pota saɗa nodda kam émission gam a fota noddude Oumousi a fota noddude Oumar Dorkumi koye yampoɗɗa hadde pourquoi an radio ngo ko goto micro o ko goto a haalat tan gummoɗa goɗɗo yaaha cikka an ka ngabbuɗo dow taw hay nokka yettaki hoto ma andude auditeur uji ɗi machallah koɓe moƴƴuɓe kono machallah ɓe mbawi sutudema kono noon Oumar eɓe mbawi denkudema aɗa hoɗɓe denkan eɓe denkuma to mbiɗa noon sa joɗima duuɓi sappo aɗa haala e radio Oumar aduna foof sutuma dow wiyata ko an tan woodi Oumar joɗoɗa 2 jours ɓe ganda a rafama ɓe ganda ka dañƴo probléme ɓe ganda hen haydara a nattinandeɓe a yiyataɓe a nanataɓe a andata ni toɓe ketti an hoorema a jooɗoto ƴetta téléphone ma aɗa ƴeewa mbeta bonani mbeta ala probléme par ce que Oumar a yahat ɗanoɗa jamma neɗɗo nodduma wallay min de so wonna mboɗo yinma Seydi Gadio debbo mo Gadio ɓe patati patata beltoɗa ɓerde ma ɓuuɓa saɗa yaha radio kamɓe noddanma an a tardide a yettaki taw heure ma yettima de min nananima taw kaari nan toon sohna Bade ene fuɗɗima kono an min nananima ɗum ɗon foof aɗa nana ɗum aɗa wiya est ce que ɓeɗo de ne mbatti kam haqqille Oumar ñalawma ara daña probléme walla sellani walla goɗɗum ara jooɗoɗa walla radio uddi to gonnoɗa ɗo walla télévision natti wonde toon natti famodirde eyyi yimɓeɓe mbatti nattinandema a jooɗoto aɗa calcula min holko mbanmi est ce que yimɓeɓe ala ko mbanmiɓe taw mi tinani heddo an aɗa ƴetta téléphone ma aɗa waɗa trier numéro uji aɗa nodda jomumen wonɓe ganduɗa ɓe ene jari ni nodda ɗumen par ce que aɗa fawno ɗumen ɗo ganduɗa ɗo an wonɗoɓe pawnoma ande pawaɓe ɗon mbiya fanmi nodda kaari nodda ɗum aɗa andi ko wiyanma e Mariatou Gadio no mbaɗɗa aɗa selli jaam tan en andi hankitine nattinande dédicace te ɓurata hen nande neɗɗo foof ko taw so tawi ko samedi liggotoɗa nanataɓe ko dimanche nanata taw ko samedi vendredi nanataɓe eɓe ciftinma koye mabɓe saɗa yaha radio ɓe ciftinma koye mabɓe message téléphone ma sa waɗani mode avion wa ila a waɗani ɗum vibreur walla ko keleng leng tampintuma message uji mboɗomi hettuma sa innani jomum so yawti wona wiide an ka émission ma omo hettimama hande andinma wiyatama mi nanani hen indam de kono andintuma ko hettima kono nanani hen inde muɗum yimɓeɓe a wawa an ka neɗɗo tan a wawa joɗade radio kuccita e micro aɗa haalda e aduna mbiya aduna o fo aɗa inde mumen ko Youssou Ndour wino ko ɗo jooɗi ɗon ɗo somi wawno nadde galle fof mi rokkuma jungo Oumar Doro Kume wallahi enen ɓe ganduɗa enen goni haaliyankoɓe rokku en doole ko heeɗiyankoɓeɓe kono en ƴettat juuɗe meɗen galle yo galle goto fof dokken ɗum jungo kala en mbawa yoɓe kadi darteɗade hoto tax auditeur uji meɗen ene mbaɗa baissé yoɓe mballu en ɓe jagganen kamɓe mbaɗata en appuyé kamɓe mbaɗata en appuyé Oumar voilà ha joni ko ɗon keddotoɗen hol saaha nde e teskiɗa a wuuri gurdam mbaɗam noon a ummima e o nokku a yettaki oyo nokku on saaha holno gurduɗa e hol
ko mijotoɗa e hoore ma walla teskiɗa a wuuri ɗum Oumar mi wuuri ɗum te mi wuuri ɗum ɗeɗo balɗe komi sellani ko Oumar no gonmi Top FM aɗa andi no radio ngo dañi ene egga ene waɗa préparé o enen foof dartinɗen kono ko minen giɗi dartinde an wattidi toon Oumar 2 mois mi wanima 3 ans de jooɗiɓe ɗo de mais 2 mois hay ɓurɗo kam ɓadade piyo kam hello hen sahaji ne wiya kam fin weeti mi nattinandi ɗum mi wuuri ɗum te ene muusi en c'est très dur ah bon a wayi waɗani dur par ce que ɓe gurnanima min Oumar eyyi mais sa nattinande ɓe nananoɗa ɓe kaldonoɗa jamma e ñalawma c'est très dur c'est très dur wona pour eɓe gurnuma de wona pour soɓe pine ɓe dokkuma ko coɗɗa kacitari walla bottari walla hirani walla ɓe ɓurnuma min mi wiyata hay goto mi yennata hay goto kono kadi mi yettatama wannani kam min ala auditeur walla fansa dokkuɗo kam mbuuɗu ko foti no tara fattal ayne Allah